Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede sere feña windere, fe jeyɓatake bindaɗo jaslari 31 mbo hitande 2021. Ɓatake men ko fate dewle. En jetti jomi men, tagɗo men, konnuɗo en hakkunde jeeri e waalo. Wi ene deftere mum teddunde, mi tagi on gorko e debbo, mi weddima yidde. E korse e njurum hakkunde mon, mbele mbawon wuurdude e laawol pewngol, njibinon ko barkini, ngonon e weeyoji moƴƴi. En njuule annabi men tedduɗo, cunninɗo e dow men dewle, mbele njibinen ko barkini, ngonen e mbaadi peewal. En luwanima jinnaɓe men, jeyɓe sababu men e o duniya. Taw kadi sa wi o ko babam, nenam, o ko miñam mawnam, aɗa hooli ko dewgal. Ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe taweteɓe jokli windere, moni kala inde mum e yettode mum, en cudiri ɗum cellal e ɓural e kisal iwngal to genandi lowoto e men. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba. Wonande yeeɓiyankoɓe Ayawo Weltare TV to lowre men YouTube. Sa yeehi a tappi Weltare ɓiɓɓe fulɓe TV. Kala ko jiɗɗa e jewte Weltare ɓiɓɓe fulɓe ma heɓton, enen kala mbawen yeynade lappi pine meɗen. Kala ñande alarba, gila tan, hitande 2015, woni 2015, ha yettiɗo ɗo jareten. Kala alarba eɗen cuɓi ngam haalde gurdam dewle men, ngam haalde gurdam men, nde tawno gurdam men fawi koye dewle. Goto e men ko dañi e ko ronki ko kala, nde o yoɗata yimɓe, komo o daña cuddiɗo, walla o daña suddiɓe, walla ni kanko debbo o daña joom galle. Ɗum ene jeeya e faaro men ɓurgo mawnude. So eɗen parnoro dewgal, alay sago ngal dewgal ngal wasa mettude, ngal wona belgal. Tawno Allah subhanahu wa ta'ala kam tagi gorko, tagi debbo, loowi e gorko ko loowi e gorko o ko, loowi e debbo ko loowi e debbo o ko, tagi yidde, tagi njurum, mbele mbaawen yiɗondirde, mbaawen yurmondirde, pawoɗen e keeri moƴƴi. Kono kadi ko adi fof dewgal, en kaali, en kaalti ko yidde e hoolaare e kaaldigal. So ɓenniɗen geɗe tati, ko faamanam mi faaman ma. Faamanam mi faaman ma. Gasi. Ɗeɗo geɗe so tawi ɗe celli e dewgal, On mormortowo ngam nefnude ɓerɗe faade e dewle, ma o ronku dañde yolnde. Foti ko aan gorko walla aan debbo, kala baawɗo arde e ma ene bonnitan ma joom suudu ma walla joom galle ma, njaafoɗon, ene bonnitan ma joom galle ma walla joom suudu ma, sukku noppi ma. Kala neɗɗo baawɗo bonnitande ma giɗo ma walla ñaamde ma walla yarde ma, sukku noppi ma. Neɗɗo mo waawa dewgal, mo waawa cehilaagal, ko neɗɗo cukkiɗo noppi mum, jiɗɗo loskude neɗɗo haa annda neɗɗo o. Sabu sa anndi neɗɗo tan, a ancan mo. Neɗɗo timmaani, timmata haa aduna firto. Neɗɗo timmaani, timmata haa aduna firto. Allah tagi men, ko Allah anndi en, o wi en, "Khuliqal insanu min ajal." Nde tawno neɗɗo timmata, neɗɗo waawa timmu, ko Allah tagirno neɗɗo, ko aan wakkilto, timmina neɗɗo, timmina mo ndesɗa, mo ndesɗa timmin ma. Timmina sehil ma, sehil ma timmin ma. Timmina mo njiɗɗa o, mo njiɗɗa o timmin ma. Cuura joom galle ma, joom galle ma suur ma. Cuura sehil ma, sehil ma suur ma. Cuura mo njiɗɗa o, mo njiɗɗa o suur ma. Kono saɗa yiɗi neɗɗo, aɗa suurta mo, walla aɗa hetto bonɓe ko kaalata ko, ngoonɗina ɗum, haa jaran ma suurtude sehil ma, walla haa jaran ma suurtude joom suudu ma, walla haa jaran ma suurtude joom galle ma, a timmata, a timminta, tene kadi sa reenaaki, nguurndam ma kala ngontata ni ko neɗɗo baaɗo ni. A wonta dañ neɗɗo ma aɗa suurondira. Neɗɗo kala ko yiiraani yitere mum, hoto jaɓ gooŋɗinde ɗum. So neɗɗo noddiima, wiima joom suudu ma ko ni wayi, wona jooɗotooɗo, ko jahoowo, ko kaaldoowo e worɓe, ñallinta, wallinta. Sa hettiima on, pusa galle ma. Tene taw on biiɗo mo noon o, omo mari ɓiɗɗo mo jooɗotaako, walla kanko hoore makko noon wayo jooɗtaako. Sabu yiyata ayiba so wona joom ayiba. Waɗino saagor jiyaɗo Allah gooto, o naati suudu ɓiyiiko, o tawi ɓiɗɗo o ene ɗakki toon fotooje e cuuɗi he no yimɓe ɗakkirta posteraji e cuuɗi ni. Ngam wonde mo jiyaɗo Allah, nde o naati o suudu he, nate ɗakkaɗe e suudu ɗe ngona nate moƴƴe. Kono nde o ndaari ɗe nde, rokkimo ko ayawo suudu Kaaba, rokkimo ko ayawo sahabaɓe, heddomo mooma, omo yetta Allah. Tawno neɗɗo moƴƴo yiyata so wona ko moƴƴi. Neɗɗo bonɗo yiyata so wona ko boni. Kala neɗɗo kewɗo cangarte, kewɗo betiseje, kala mo yi, o nangirta ɗum ko on sifa. Kala neɗɗo moƴƴo, cuurowo, kala mo yi, o nangirta ɗum ko moƴƴere. Neɗɗo a moƴƴinanan ɗum, Allah moƴƴinan ma. Ha tenti noon on mo ndesɗa e on desɗo ma. Hakkunde debbo e gorko foti wonde ɗon ko suturo e teddungal. Teddin joom suudu ma, suur joom suudu ma, ko dañƴa e ko donkuɗa ko kala. Annene debbo, teddin joom galle ma, suur joom galle ma, ayi, ko dañƴa e ko donkuɗa ko kala. So tawi on donki ha on donki, Allah ne jangini men ha timmi ko caliɗen nande. No dewgal moƴƴal dagori ni, ko noon ceergal moƴƴal dagori. Nde tawno ceergal moƴƴal ɓuri dewgal bongal. Dewgal bongal noon ala ko ɓuri ɗum so wona ceergal moƴƴal. Dewgal moƴƴal noon ɓuri pap. Nden to ɗon hoto bone naatde e dewgal moƴƴal, ay ha ceergal bongal bonnana mon dewgal mon moƴƴal. Heewiɗo ɗum waɗi, gorko o nimsi, debbo o nimsi, gorko o dañci debbo goɗɗo, ronki fewnitade no woruno adana. Debbo o ne dañi gorko goɗɗo, ronki fewnitade no woruno adana. Heddi gilline hakkunde maɓɓe, aɓe neldodira message uji less, tindini en ko heewi. En gaddinɗo ɓatukuji ma heewi. Heewiɗo debbo seere gorko, taw yidde ne heddi, o resa banggue goɗɗo, so lelima jamma o hoyɗata ko to. Gorko o ne ko hono noon. Ɗe gueɗe aɗa mayno leydi. Holko addata ɗum? Addata ɗum ko wasde muñande hunde e miijanade hunde e wasde yaññande hunde. Ayi, kutoroɗa ɓernde, mbasa hutorade haqqille. Ɗiɗo kala jaɓa oɗo combat, ɓe gaddamo e ceerigu, taw ɓerɗe ɗe ɗaccodirani, taw gilli ne keddi. Ɗum tagi neɗɗo kala kaɗa waɗa e aduna ardin haqqille, gila e dow hooram. So en gardini ɓerɗe tan, en pelɓodirat, janngo nimsen. Tene kala nde ceerɗa debbo moƴƴo goo, a seerat goɗɗo, a seerat goɗɗo, a seerat goɗɗo. Ma yaha ha ɓooya, duuɓi ɗi ngara nde puɗɗa deejje. Deejja e debbo ma yiɗa. Jejjirta e makko tan kadi ko nganuma, ɗum ɓuri heewde. Njehe mbittoye. Njehe mbitte. Kala nde njiiɗa gorko, guurɗo ceergal, mo resi fof o seera, mo resi fof o seera. Kala nde ndaarɗa nguurndam makko, o felliti hanti wuurdude debbo, wona omo dañi oɗo e sago mum, ala. Ko o woni ɓuri leɓtude mo, o ɓuri hoynude mo, ɗe o ɗacci ɓe wonno jamma ko, kono hankadi ni o deƴat. Manngu nana naata, ɓiɓɓe ngari, o deƴat. Hanti hankadi o deƴirte ko alay sagil, ɗo noon mette lowoto e makko ha heewa. O ronka dañde jam, o ronka fewde, o ronka yontede, o ronka yiitade hoore makko, o ronka famde hoore makko, o ñooto bina, o boncuɗina. Ɗum tagi noon, enen ne worɓe ɓe, jannginen arooɓe lesɓe, woto ɓe njanngu ceergal, yo ɓe njanngu dewgal, yo ɓe njanngu yiɗondirde, yo ɓe njanngu muñal, yo ɓe njanngu yaaññude ɓerɗe, ɓe nguura moƴƴam. Caɗeele, mette, kiram, kala ko waawi arde hakkunde debbo e gorko, yo ɓe tinno jamma o, ko jenngi ko kala yo ɓe kaltit. Sabu en njii hay dawriyankoɓe ne kaltita, holɓe kaltitta e aduna o? Kala ɓe kaltitta e aduna yahata. Taw wona ɓiinje, taw wona ŋoɓde, taw wona min komi gorko, nanngam jomi gaƴƴi ala. Jogii ko yolnde mum, ɗo foti haaleede faamondire. Sa haali, mi heɗiima, mi yaawaani, haa gayni haalde. Mi haali, a heɗiima normal, mi gayni haalde tan, en paamondirat. Ay faamondirde, sattaani, satti ko heɗondirde. Holto ɗum wasata dañeede? Wasata dañeede ko ɗo gorko yewi joom suudu mum. Ko mbela mi waɗa, ko mbela mi wiya mo, no mbela mi waya. Sa yewiima joom suudu ma, a yawoto mo haanata heɗaade mo. A yawoto mo haanata teddinde mo. A yawoto mo haanata hersude mo. A yawoto mo haa mbatta wadde ko welma, natta wadde ko welata mo. Kanko ne o yawoma an gorko, haanata jarde tanngal e yeeso makko. Omon ɗo jooɗi ko mbiyaɗo yo muñ, muñ tan, muñ tan, ma change. Muñ tan, muñ tan, ma change. Dewgal ko hoddiroji Allah. Walla omon ɗon ɓesni, ɓesngu ngu ne teppi mo ɗon. O wawa hoodde galle bammakko, o nawa ɓesngu ngu kala. Kadi o wawa kadi seerede o heddo ɗon, wona e pine men. Kadi walla ni omo yinma ha hande, o feliri joɗe. Kono e yaw mo jawiɗamo o, ɓernde makko nde yawma hen. Haw ancorma hen. Ha natta jarde hay buɗiɗe e yeeso makko. So yima tan, ɓernde makko nde faaɗat, nde hiɓɓat, o haaɓat, o mettinat. Kono sa ala ɗon tan, ɓernde yaajat. Kala ko eɗen mbaɗa e aduna, ndentoɗen gila yaw nadde hakkunde debbo e gorko. So yaware naati hakkunde debbo e gorko tan boni. Debbo kala nde o yawi joom galle makko, gasi. A teddata yeeso fasiraɓe ma, a teddata yeeso giƴe en, a teddata e yeeso ɓiɓɓe ma, a teddata e yeeso makko, a teddata hay seeɗa. Kono debbo e gorko so boni complice, complice mbimami, so ɓe boni complice, a kala ɗo jooɗiɗa a mawnini joom suudu ma, a andini rewɓe kala ɗo jooɗiɗa, joom suudu ma o ko neɗɗo moƴƴo, ko laaɓɗo reedu, ko baawɗo yidde. Nangirɗamo no comme kaŋŋe ni, hono makko woodani, hono makko ala. Hay sa feliti resde goɗɗo, so ari yawata ko mo. Hay so fotte debbo goɗɗo, yawata ko mo. Par ce que ne andi joom galle makko yawaki mo. Debbo ne kala nde jooɗi hakkunde rewɓe, aɓe kaala, o manta joom galle makko, o haala valeur joom galle makko, o haala yontede joom galle makko, laaɓal joom galle makko, njurum joom galle makko. Ma yi kalɗo gorko rewi, rewɓe hewɓe mbatta ɗe gorko haqqille. Ko debbo tan wawi mawninde joom galle mum ha mawna e jeese yimɓe kala. Ko debbo tan wawi tellinde joom galle mum ha fota e faɗo. Sabu kala nde joom suudu ma jippinma, a fotata faɗo. Kala nde joom suudu ma mawninma, a fota ɗe drapeau. Kala kadi nde mawninɗa joom suudu ma, o fotay drapeau. Kala an gorko nde lesɗinɗamo, o fotay faɗo. Ɗum tagi noon hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, yoɓe gandu goto kala no Allah wiiri en, "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna." Koɓe ɓornanteri men, koɓe ɓornanteri men, ken ɓornanteri maɓɓe, ko ɗo woni ɗon. A suddat debbo, debbo sudduma. Woni a mojen mo, o mojma. Ko onon ndendi suddare wotere. A tottan mo, o tottinma. O tottuma, tottitamo. Goto men kala mawnino goɗɗo o. Mi rokka mon ɗo yeru goto. Ko pawɗen guite men, mbiɗen ko en ñagaki Allah haalde ko en jiyani, walla ɗo en ƴogani ɗo laaɓi. Won ceerno goto no woodi, ceerno ko jontaɗo. Ko jontaɗo kanko ceernajo, ko dabotoɗo jontaɗo. Kono so windi ɗo henna Fatiha, janngotako. Ene ñayi bof. Janngotako. Hay Fatiha makko ni somo jannga, ɗemngal ngal no woosirni sellani. Kono ko joom daraja mawɗo mo ngannduɗa ko laamɓe e yimɓe yontaɓe kofoto yeeso makko. Rokki mo ngal teddungal ko joom suudu makko. Joom suudu o ko gudditiɗo, neɗɗo jaajɗo, jontaɗo, joom haqqille, basitoɗo, baajotoɗo, dokkowo haqqillaji, perowo laabi faade ɓamtare, mo uddani demal, mo hewani kiram. Kala mo yi, o yaña ɓernde mum faade mum, o jaɓa heɗade. On so haali porle mum ha gayni, o min Allah no rokkimi laamɗo. Allah no rokkimi gando mo Allah rokki, mo yiɗa feeñje. O sifo joom galle makko. Wa adda on e yeeso joom galle makko. Ayi, o mawnini gorko ha gorko Allah loowi e mum gandal, kala ko waɗani neɗɗo yiya. Sirti ko gilli hakkunde maɓɓe ɗi, no goto e maɓɓe kala mawniniri goɗɗo o ni, teddiniri goɗɗo o ni, Allah wela ɗum ha rokki gorko ko alano ngam sababu nde gilli maɓɓe. Goto fof mawnini goɗɗo, goto fof suuri goɗɗo o. Ɗum tagi Allah ne, Allah omo laara ɓerɗe ɓen yiɗodirɓe, omo laara ɓerɗe ɓen suurodirɓe, omo ndaara ɓerɗe ɓen ɓe jawdirani teddodirɓe. Debbo ma teddinma, Jaɓɓoɗa teddugal ngal mbasa dasde ɗum, anne kadi teddinama. O jagga teddugal ngal o wasa dasde ɗum, Allah ne laara ngal teddugal. Par ce que go an ka maccuɗo Allah, kanko ko korɗo Allah, Allah ne wela laarde maccuɗo mum e korɗo mum ne teddodiri, sabu ko Allah wi teddodire. E hey mon ɓiɓɓe Adama, teddodire. E hey mon ɓiɓɓe Adama, jiɗodire. E hey mon ɓiɓɓe Adama, ndentoɗe seyɗani ko gaño bammon Adama, ndentoɗe. Ayi, so jiɗodiri, so ɓiɓɓe ɓe ngari, ɓe teddina mon. Teddinon ɓiɓɓe ɓe, ɓe teddina mon, ɓe molto e mon, ɓe nangto e mon. Baaba e nene, so ngoni konngol gotel tan, ɓiɗɗo ronkat bonde. Baaba e nene, so ɓe ngoni konngol gotol, ɓiɗɗo ronkat bonde. Kala no jiiɗa ɓiɗɗo boni, ɓe ngona konngol gotol. Soit kala ko baaba haali, nene firta, ɓiɗɗo o molto caggal nene. Walla kala ko nene haali, baaba firta, ɓiɗɗo o molto caggal baaba. Ene woodi, kam ɗiɗi gala. Ɗum tagi mbiɗen kala hen mo wawa nehde, woto bonnan goɗɗo o, yo goɗɗo neh. So baaba wawa neh, accu nene neh. So nene wawa neh, accu baaba neh. So baaba haɓe ɓiɗɗo, haɓe ɓiɗɗo. Kono so baaba haɓe ɓiɗɗo, a mofti ɓiɗɗo. Aɗa wujjana ɗum, aɗa ñammina, aɗa yarna, aɗa bonna mo. Ko noon ne kadi nene, ko noon baaba. Firti ko debbo e gorko, so ɓe ngoni konngol gotol, ɓiɗɗo bonata. Ɓiɗɗo wawa bon. Ndeke, so tawi en jiɗi ɓe ngarto men, ko enen mbayata no moƴƴi. Ko adi fof, musidɓe tedduɓe, gorko teddin joom suudu ma, mawnin joom suudu ma, joom suudu tinno teddin joom galle ma, mawnin joom galle ma. Annene gorko, yi teddungal joom suudu ma, yi yidde joom suudu ma. Annene debbo, yi teddungal joom galle ma, yi yidde joom galle ma. Ndentoɗen geɗe keddiɗe kala. Ndentoɗen ficcade becce. Ndentoɗen mawnikinade dow dewle. Ndentoɗen joom suudu ma yinma, mbasa tindemo, jaɓɓa yidde nde, koyna yidde nde, jaha jiɗa goɗɗo mo ñamminta, mo jarnata, aɗa yaɓɓa mo kanko. Tene kanko wuppanma hay caleçon ngaji maɗa, eh? Jaha mbaɗoya bétise, mbaɗoya bone ɓurɗo bonde. Ngara caleçon ma ne tunwi kanko wuppata. Kanko lonnata comci ma. Kanko lotata ɓiɓɓe ma. Kanko renata galle ma. Kono kadi ko kanko jaɓɓata, kanko ifñata, ko woɓɓe pawata e dow makko. Ndentoɗen on ko hande heewi e men enen worɓe ɓe. Haqqeji pawiɗi e dow men, eɗen pito. Waɗi noon ko haqqeji rewɗi. Eɗen mbaynoro ɗo ɓatake goto, ɗo kalɗen haqqe. O wuppi, o wuppani nene makko, nene ma, an gorko o, o wuppani nene ma. O fittani nene ma. O wuppani bamma. O defani bamma. O wondi e nene ma hôpital. O wonditi kadi e nene ma hôpital. Ayi, kala nde caɗele mbaɗi e galle mon, wo daro. Kala nde bane debbo jibini galle mumen, so arti e galle mon, kanko toppitto bane debbo, gila e guppol mum, ha e ɓiyum, ha daro, ha darno koyɗe. Ngan sanga ala ko mbawɗa haydara. Oɗon gondiri noon, omo muñi lammeki. Saha ni sabunde makko iwrotamo ko galle maɓɓe. Saha ni o yaha ha galle maɓɓe to o ɓettata maaro o adda ñamon. Allah walli, a yeehi seeɗa, demal udditima, a daaƴoyima Europe. On ne andi mo kalami o. A daaƴima Europe. A firti huɓere wonde ɗon nde, a watti ɗon ciment. A dergiti kala ko wonno ɗon, a watti mur. Nene o yeehi maayi, baaba o yeehi maayi. Debbo o heddima ɗon e ɓiɓɓe ɓe, e miñe en. Ɓenne kadi ndesi galle nan ɗon, wonti galle sukaɓe nana mawna, ko debbo ma woni ɗon mawɗo. Pinɗa subaka goto, ndesɗa ɗon goɗɗo, gadduɗa pawɗa e dow mum, hono haali wiiri yontere yawtunde, hayso yontande debbo makko jeewari, o jaɓata leloyade toon. So mo leloyo toon, ko ma jamma fando wedde. Kono ngel to so yontama fir, gila futuro o naati. O yaɓɓi oɗo tan teddinnoɗo jinnaɗo maɓɓe, maayɗo ɗo henna, loriɗo, lebtiɗo, hande jawdi ari a yaɓɓima, a ifnimo. Joni noon, musidɓe tedduɓe, ɗo ɗo jaraten hande ɗo, Allah addi ñaw biyeteɗo prostate, liɓe gorko o. Debbo gasnoɗo pawaɗo dow rostima, heddima kadi on lebtinoɗo. Gila haydara arano, nde hunde ari kadi nemaki, hande kadi a ñawi kadi nan lebto. Allahu akbar, ko ɓattaki. Omo andi kan gorko, debbo woni andi. Mbiɗen noon ko en cowtata wuro, ni inde ni haydara. Yo Allah rokku en teddodirede. Hoto haqqeji rewɓe walla haqqeji worɓe nangu en. Woto haqqe gorko nangu debbo mum. Woto haqqe debbo nangu joom galle mum. Woto haqqe ɓiɗɗo walla haqqe jinnaɗo nangu sukaɓe. Fof noon koye teddodirde e hoolondirde e haaldude, yiɗondirde. Yo Allah ɓeydan men jaam. So buuɗal yurmede feri feeñe windere, feeñe ɓatake dewle. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. Ketki malaki jaam, yo jaam Allah ñallan en.